ko yettude Allah huccodirɗo en premier adjoint maire woni Eladji Hadi Habib Bocar Diagana ɗo en Hamadou Hunare ko ardi foof élage calmina bandiraɓe Eladji Hadi Habib Bocar Diagana bisimilla. bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama calminade gummiɗi e nder ɓerde gonduɗe needi e netare e fewde rendo ngo foof alhamdulillah rabbil alamin Allah nawini en funnangue en jeehe jaam en garta jaam en duwonima bandiraɓe julɓe foof wonɓe nder leydi e caggal leydi e leyɗele taariɓe foof nde Allah ɓeydata jaam e moƴƴere kawral e nder aduna e foof kadi Allah jarama no fewi bandiraɓe kadi beltanama no fewi kadi duwonama moto foof kadi to dillirta ɗo kadi aussi yo Allah newnan ɗum hen yaajede tabarakallah machallah salli bandiraɓe foof caggal calminɗa bandiraɓe monsieur le maire en dutoto caggal seeɗa e oɗo saaha koye actualité gonaɗo ni kono en dutoto caggal seeɗa ari saaha yimɓe hewɓe woni e kulihuli mumen walla woni haalande mumen walla woni politique mumen ko président de la république Macky Sall ko baɗowo troisiéme candidature ɓe mbiya deuxiéme quinquennat finalement o wi o waɗata troisiéme candidature no bandiraɓe mana kewi wiide ni beele aɗa fanno ɗum eyyi walla ala. eyyi ceerno Oumar mi salminima no fewi kadi mi jarnimama e déplacement mo mbaɗɗa Allah adduma ɗo hannde yidde kadi ƴewtude ko fati affaire e gurdam meɗen ma gurdam politique Sénégal ko mellamo no fewi a jarama yo Allah yo moƴƴere e alay saago kadi yimɓe paama mawɗo leydi o meɗen namdade e yinno troisiéme mandat meɗen haalde ɗum par ce que combat makko wonno guila hanki guila hiccenke heddoro noon so tawi noon a deƴƴi tan wonko deƴƴere wonko firti yimɓe heɓe noon paamani kono président de la république o neɗɗo joom konngol ko haalno hanke hiccenke ko ɗum woni ko waɗi respecté ɗum woni ko waɗi wi kala mo bawɗo laamade Sénégal ko mandaji ɗiɗi consécutivement manguina mandat ɗiɗi a wawa wadde droit ko ɓuuri 2 mandat consécutif ɗum woni ko haalno ɗum woni ko waɗi o meeɗani wiide e ɗemgal makko ma e yewtere makko hamoɗi waɗi troisiéme mandat heddiro noon yimɓe opposant toujours yi tan ko dillere e bonnude haqqillaji population kala ko nden ɗo haalani ma kala ko nden ɗo miijahi ɗum tagui so jiino ɓe lebbi ɓennude seeɗa leydi ndi waɗino caɗele seeɗa ɗum ko haalullaji opposant kono mawɗo leydi o alhamdulillah meeɗa haaldiɗo haalullaji ɗum min waɗani ɗum surpris o waɗani troisiéme candidature no yimɓe kewi wirude ni ma wot cuɓaɗo waɗi yolde junde dawal juɗgal suɓaka moni foof ene wiya ko kañum suɓete e finalement o suuɓi Amadou Ba kañum woni premier ministre waɗi hewɓe wiɓe jaadani hen woni hen ni mbaɗi démissionné ene jeeya ɓen Ali Ngouille Ndiaye ene jeeya ɓen Mame Boye Diao satti ni hay Abdoulaye Daouda Diallo e négociation ngaji kewɗi winode kañumne koko waɗata candidature muɗum e holno jiwɗa sumgo président suɓade mo premier ministre pour wona candidat Benno Bokk Yakar non candidat APR. eyyi ko toujours tan jarnade président de la république son excellence woni Aladji Macky Sall kañum kadi eɓe liggotoɓe foof et tout le gouvernement du Sénégal et min personnellement hooram ɗum bettanimi kadi ko hunde nde jahornomi président neɗɗo ko neɗɗo tan ala noon mo juumata e aduna kono 95% ina ɗaminno kam o suɓoto ko Amadou Ba ministre meɗen saabu moƴƴere mono fof ene hande moƴƴere ala mo handare moƴƴere so suɓiɗon ko aussi Abdoulaye Daouda Diallo aussi ina hande ndeɗo moƴƴere so suɓinoma goɗɗo kadi ina hande ndeɗe moƴƴere mais banggue critère politiquement sa waɗi analyse politiquement aɗa andi aujourd'hui hande Amadou Ba est mieux placé à rapport kamɓe foof woni politiquement woni banggueji ɗi fof ɗi sa yaari aɗa andi Amadou Ba ministre meɗen ɓuuri wadde mieux placé à rapport des autres sur plusieurs raisons eɗen gandi guila ko ɓooyi Amadou Ba amo jogui ambition wadde politique kanko politiquement o fuɗɗi wona hande surtout dans la diaspora min wone panelaji makko ɓuuri panelaji sappo guila ko ɓooyi mo wone panelaji makko par ce que woni koye Benno Bokk Yakar o liggonto ko président donc noon so tawi on suɓama hamo jogui kadi critère mo fonno wawde suɓede hamo jogui savoir hamo jogui connaissance hamo jogui base kadi hamo jogui base au niveau de Dakar hamo jogui base au niveau de la diaspora hamo jogui base un peu partout e nder Sénégal ɗum noon so tawi président suuɓi on président juumani en tout cas minen kam hamin ɗaminno mawsuɓe kadi hamin jaaden à 100% kadi min jawahi kadi ɓe cuɓaka ɓe par ce que am wona kadi adade hunde woni wonde hunde nde ɗon yimɓe heɓe ne mbiya président waɗani ko foti wadde saabu so waɗino ko foti wadde o fotani suɓade Amadou Ba par ce que ɓoyani ko ari e mabɓe il faut ɓe cuɓo mo ganduɗa ko kañum ko APR authentique joni noon namdal ngal woni beele ko candidat
APR suɓete walla ko candidat coalition Benno Bokk Yakar. non ɗon il faut yimɓe paama wona adade hunde kadi woni wonde hunde nde ɗumamni hannde allah tottuma moƴƴere jibina ɓiɗɗo ara e ɓurma arsigué heɓa an jinnaɗo ka dañaɗo yetto won nuggoyɗi a yettonoyi ɗum firtano an jinnaɗo aussi firtade ka jasso firta mun fof allah fodani ɗum ko e allah hokki ɗum ko ɗum so tawi yimɓe mbaɗi ɗum tan yimɓe juumat président kañum yitti tan ko l'homme à la place qu'il faut Ablaye ko sikilmo ko guiɗo mo ko cilliɗo ko neɗɗo kadi mo hooli mais monsieur le ministre Amadou Ba waɗi kañum déjà politique muɗum bien avant que ça waɗi ɗum anticipé no wiyete no hunde guila yettay taw an waɗi ɗum bien préparé ene fo ɗe gandi haw joni ambition politique guila ko ɓooyi ɗum noon président so tawi suuɓi mom kam vraiment min kam mboɗo yaade à 100% kadi ko hunde hande hunde famninde kadi aussi banggue critére ma kadi ko hunde famninde e ɗum kam vraiment il faut kadi yimɓe ɓuura wawde famde wona pour yawade mo Ablaye ma goɗɗum par ce que président aussi ɓamata tan décision mum ferme il faut kadi o heeɗo population par ce que population wotata so ƴettata yidde mo tan waɗi o ƴetti Ablaye population yadani hen ko caɗele addante janggo e janggo ɗum no président il a pris le temps o heeɗo population o heeɗo diaspora o des renseignements généraux o ɓuura wawde andude oɗo so tawi o suuɓimomo population 60% ma yaade makko ƴetta oɗon choix souvent président ne suuɓa neɗɗo mo andi vraiment oɗo il est obligé tan o suuɓo jomum aussi pour yidde moƴƴinde ɗum noon il faut kadi aussi yimɓe paama politique way noon ɗum noon président yimno tan ko ɓuuri moƴƴude ko ɓuuri feerude o yiɗa kadi Benno Bokk Yakar ƴetta candidat kadi mo yimɓe kadi ma jaaden à 100% janggo wona caɗele kadi il faut paamon ala bawɗo suuɓede yimɓe jaaden à 100%. wawa wodde c'est impossible ha so suuɓiɗoma Ablaye woda ɓe jaadani hen so suuɓiɗoma Aly Ngouille Ndiaye woda ɓe jaadani hen mais mbawi wiinono onon Benno Bokk Yakar jaggodiren gonen neɗɗo goto kaɗen e yamiroɗo président kadi enen surtout enen Sénégal naaɓe eɗen jawi yejjidde teddugal ngal neɗɗo waɗanma ça veut dire président suɓuma e nder Sénégal wonma ministre janggo ittuma mbaɗama contre ɗum ko haysi jogade mboɗo sikki fimde haysi jogade vraiment teddugal neɗɗo yo wonnama teddugal yo ruttugal ɗon teddugal onon wonduɓe président ɓe président ittani gueɗal hokki ɓe jaademo woni malore moɗon woni moɗon dutte teddugal neɗɗo kala mo ruttata fodde ina manki wonde ina manki jogade ndimago min banggue hoorema ko noon mbiyami ɗum noon vraiment so tawi Allah hokkino famde kam ina moƴƴi son pamani kadi mi ñaguima Allah kadi yo Allah fammi noon mbawon artude e yamiroɗo président. mais est ce que aɗa hooli candidat oɗo ma o ɓennu dès le premier tour no kewi yimɓe kewi wiide ni mboɗo ɗamini à 100% maw ɓennu heddi noon woni ko junngo Allah neɗɗo ko jiɗɗa ko ɗum tan mbawata ɗaminade saɗa haaɓe a ɗamin taw kam aɗa fiya min kam mboɗo yakori inchallahu rabbi man ɓennu dès le premier tour kadi mboɗo jarno no fewi ministre Ablaye Daouda Diallo caggal nde Allah hokkimo famamuya e reftude e président heɗade konngol muɗum o arta kadi o liggoɗo e monsieur le ministre Amadou Ba ɗon kadi ko moƴƴere par ce que vraiment mi waɗimo félicité mi waɗimo encouragé kanko o ƴewani yidde ma honde o ƴeewi ko yidde président o ƴeewi ko yidde Benno Bokk Yakar o ƴeewi ko ɓamtare Sénégal alay so kanko ɗo jaara no fewi vraiment monsieur le ministre Ablaye Daouda Diallo mi jaranmama no fewi kadi base ma o aussi yo Allah hokkuɓe no pamirɗa ni eno gandirɗa ni yo Allah hokkuɓe ɓe paama ɗum ɓe ganda ɗum ɓe gabbo hen keɓen saabu meɗen keɓen yidde meɗen leydi ndi wawa ɓamtade heddi noon monsieur le président Amadou Ba tinnuɗa no fewi ganda département de Kanel est avec vous à 100% et gardegol ministre Mamadou Talla et tous les 12 maires du département surtout mon maire aussi Aladji Amadou Samba Kane ala mo yadanema dans le département de Kanel non ɓuura kadi wattude amen haqqille no fewi tamponomo no fewi wonko ɗaminno ko heewi dañano ko heɓaka kadi noon peut être wona min jiɗanaka ɗum ene gasa taw Allah woni mo hoddirani hamin ñaagui noon Allah e nelaɗo muɗum komin ɗaminno ko komin jinno ko dañano ko yo Allah ni ɗum wona sababu o ɓuura wattu haqqille ma e département de Kanel ɓuura wattu haqqille ma e département de Kanel hamin yiiɗi minami nen ɗo min keɓani foddaɓe nde min poti hebde nde président darino men wonko waɗi ko heewi mais ha joni heddi gasani hamin ñaguima noon hamin ñaagui Allah yo Allah adde dow jaam garɗa leydi ndi
pewna haajuji keddiɗi ɗi président jokkitano ɗi président fuɗɗima wona gaynani état ko noon way ko continuité ɗum noon mbattani haqqille no feewi mbattani haqqille no feewi min ngala hannde ngaalu dans le département de Kanel ma min région de Matam ha ɓuura zone miniére gonɗo o mais min jiyani hen koyamen min jiyani hen koyamen min jiyani hen koyamen tampere tan min dañi hen e caɗele wona sababu o Allah newon mbeɗɗeɗo caɗele ɗe natta darno on darno min tan min darno won ɗum aussi on soit clair je suis affaire authentique je suis affaire dès les premières heures mi heeɓi mi heɓani je suis toujours apériste par ce que Allah natiri men yo Sénégal yo ɓamto yo yaaru yesso heddino on daronto min tan mbaɗon fodde moɗon min continue ligganade on e nangue so on mbaɗani fodde moɗon min darotako pour so won yontima min gotano Benno Bokk Yakar so min pelliɗo min jaa min daro en nague on doka min kaɓirde on doka min komin golliri min mbawi yettade population min kalde mabɓe min nandire mabɓe min mbaɗa ɓe jiiya en ɓeydo ko hoolade min ɗum alay so mbatta hakkille no fewi onon gouvernement fof no mbimi wona tan an président Amadou Ba ko tout l'ensemble du gouvernement et surtout notre ministre tutelle woni ministre Mamadou Talla département ko département meɗen Sénégal meɗen mais neɗɗo kala nokkuɗo fadami woni ko muɗum mbatte haqqille commune aji men ɗi surtout hande commune Hamady Hounare aucune nomination min ngala aucune nomination min ngala kadi mbatten haqqille no fewi d' accord mbiɗa anndi ko ɗo mbattidotoɗen monsieur le maire aɗan ɗo ene wuro ngo e commune o fodde wonde hannde lewru commune ngo wani yiide moon ko ummade Dakar ara jooɗo e commune he lewru ene wadda yimɓe coɗmami cottumami ɗe balɗe wuro ngo ɗo ko toɓi ko ne mettiyade a yii ɗum walla toɓo ngo ko toɓo Allah ɗum ala ko kono wuro ngo ne mettiyade de monsieur le maire partout mettiyade toɓo ngo ko toɓo Allah kono kam vraiment wuro ngo ne mettiyade pa hayso toɓani ne mettiyade par ce que wuli wuleki ɗo wuli jaw so wuli kadi mettiyade non par ce que wuro fof beeli ɓooli hay goto yimɓe fof jiwat ndiyam beeli ko partout ngoni beeli ko partout ngoni eyyi mairie men e gaña majjani ngala moyen ngaji wadde assainissement ji ma ñagoɗa balle hay ɗum kadi ko hen wona en ɗaminaka aussi notre maire beele oɗon jogui beele oɗon jogui miijo kam yidde ittude yimɓe e ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa hande so tawi a yiiɗi tan yaade jeere ko probléme oɗon jogui est ce que onon jogui ɗin miijoji onon notre maire aussi notre doyen jinano meɗen woni Alaji Amadou Samba Kane kadi min calminama no fewi min jarnomo galle Allah ko galle makko gonɗen galle Hounare naɓe kanko Allah ardini galle o alay sago calminnemo no fewi darde makko e tinnare makko e yidde makko Hounare yo ɓamto e Hounare ɗo yaaɓe yesso hamo e oɗo initiative mbaɗen ɗo yeeyo seeɗa ni ma nan wonto foti yehede so Allah jaaɓi inchallah rabbi ko ɗum nawatamo pour de dañde des partenaires waɓe kadi wallude commune o no ɓamtori inchallah koyngal jaɓɓal yeɓɓi koyngal jaɓɓal woni kadi wondemi ɗo e mois c'est normal par ce que min wawa dañde ko ɓuuri Hounare ɗum wowano tan e maire uji ɗi ar tan jooɗo lewru e wuuro mum Hounare wandimi ko ko alay saago c'est normal wonno moƴƴede wadde ɗo ni ko ɓuuri ɗum so Allah haaji inchallah min ɓuura takkade kadi population hen min ɓuura kadi wawde andude situation gonɗo e nder wuuri hen min ɓuura wawde addude kadi ballalam so Allah jaaɓi inchallah rabbi ɗum c'est mon droit et c'est mon devoir kadi min continue ngal jaɓɓal kadi so Allah jaaɓi inchallah rabbi min nde kam wax dëgg yàlla ko hikka tan min ɗefi wiide on vraiment on ɗefi gollade saabu lumiére uji garde ɗi kam hay sinno ɗi keewe dow tali he ni on telliniɗi e nder wuuro ngo vraiment min mbaɗa mon ɗum on félicité saabu mbiɗen mbiya maire uji kewɗi koko juumi to banggue lumiére garɗo o Hounare naɓe hay sinno juumi wona no feewi saabu on tellini lumiére uji ɗi e nder wuuro ngo temedere maire lumiére mum fof watta koye dow tali onon on tellini mbiɗen jarnomon hen golle moon jooɗi peewi ko wona ɗum kucciɗɗa koye Sénégal kucciɗɗa koye Hamady Hounare naɓe e wasiyade e waynorade kadi e wiidema le 14 octobre inchallah eɗen mbaɗa ɗo conférence islamique méga conférence islamique e annene kadi ko an woni ɗo e Hamady Hounare an o e monsieur le maire Amadou Samba Kane te an ka parrain d'honneur e nder wuuro ngo ka parrain d'honneur e nder maɗan oɗo programme jogorteɗo wadde erango ko kuccinɗa e ɓesgu Hamady Hounare saabu yiidema e nder programme he ɗum ko hunde mawde saabu wonko heewi ko jogori haalede hen mbasiyeɗa mbaynoroɗa eyyi mi beltima no fewi aussi kadi min jardimama no fewi programme diine en ngala programme ɓurɗo on wadde fayida saabu neɗɗo ko juuri balɗe ko foof ko jahowo ko selli ko fof ha wawi ñawde ko jahowo ɗum noon kadi wadde conférence diine yimɓe ɓe ɗi eɗen jogui anduɓe machallah en jawa hiɓe kadi eɗen teddiniɓe eɗen calminiɓe kadi eɗen jarnoɓe no fewi kadi sen keeɓi kadi yimɓe wonɓe ne gara kadi ene waɗa conférence ene kalan yimɓe diine o no foti waɗirede no foti haalede no foti gollirede ko belemma kadi ko wallude kamɓe kadi ceerno men wonɓe ɗo ɓe ɗum ɗo vraiment grand Oumar ɗum beltimi no fewi en ñaguima Allah yo Allah yettini ñalawma o nawto inde muɗum gueɗɗe ndewa lawol so Allah haaji kadi ina sella jagga
min adama hen so Allah jaɓi inchallah par ce que programme o ko programme meɗen wona wiɗi wona invité do nder ko enen jeeyi programme meɗen ɗum noon may mbaɗe kadi poddede meɗen enen fof so Allah jaɓi inchallah tawtoɗo ñalawma o so haaju to Allah ɗum mo de woni ko jimmi heddi o noon kalno Allah haajiri ko noon tan wawata waade yo Allah yettin programme o waya no yiɗira ni kadi bandiraɓe Hammadou Hounare naɓe hamin caggal Allah hamin caggal moɗon ma wi ɗon yon tinno tuɗodiren e koye meɗen jaggodiren wonen neɗɗo goto enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baaba ballodiren mairie ndi ko mairie meɗen enen ɗiɗi maire o gardiɗo kadi ko enen Hounare naɓe mbaɗimo ɗo wona wuuro wongo wona leydi gondi ɗum alay sago kadi sa addi kadi a wallat ɗum kadi no wawi liggorade kala ko jiiɗa e wuuro e ko fewani jettoɗa maire kalna ɗum mbaɗa expliqué mbasabade umartore komin mbaɗata ni quoi sa yiyani maire ɓe ɓeere gollitta maɓe ɓe maire wondi jettoɗa jomum kalnami oɗo probléme ne woodi oɗo situation woodi ko ɗi mbawɗen wadde wuuro ngo wawa ɓamtade wuuro ngo wawa yaade yesso ko no kewi wiide tan président so woni moƴƴo so gouvernement mo moƴƴani yata so gouvernement no moƴƴi hayso président moƴƴani gouvernement wonɓe sur le terrain ene mbawi moƴƴinde ɗum noon onon population kadi onon mbawi kadi moƴƴinde mairie ndi ha mairie ndi wawa moƴƴude e nos frères nos amis de la diaspora lay sago noon mi salmini noon hamin gandi ko darde moɗon e tinnare moɗon e nder Hammadou Hounare e nder diaspora e foof ɗum noon min jiiɗi toujours ko gollodirde e moɗon gollodirde kala fedde wonde ɗo e nder wuuro wonde caggal wuuro beele wuuro ngo iɗo wawa ɓamtade saabu pelle ɗe ummini tan ko ɓamtade Hammadou Hounare mairie ndi ummini tan ko ɓamtade Hammadou Hounare donc dokkodiren juuɗe gollodiren ha wona gonga e gonga taw kadi kompo wonta hakkude meɗen ƴewde wuuro ngo no ɓamtori ƴewde wuuro ngo yaari yesso kala ko ɓennuno kadi caggal yimɓe mbawa yejjide ɗum jehen annama surtout ça ɗum nawata wuuro ngo yesso en grand Oumar aussi merci kirtigo wonen toujours neɗɗo wona parfait hay goto wawi wiide mboɗo timmi à 100% a waɗat ko moƴƴi seeɗa tan mbaɗa gari ko fewani ma waɗa hunde mi sikki ene moƴƴi taw goɗɗo yirɗo kadi no fewani a jamanu way noon ko neɗɗo way noon ɗum en ballodira tan kala ko oñi liggueya men hamin ñaguen yafuya wona ɗum wonno fandara men wona ɗum woni koɓe jiiɗi ɓe jiita ko moƴƴinde fewnude janggo somin natti wodde taw woɓɓe aroɓe ɗe ganda kam wonnoɓe ɗo ɓe wonko pewɗi wonko mbaɗi kadi ko mawɗum ko ara kam wonko waɗa d' abord machallah kadi hamin jeeyi komin mbaɗi ko ni ko hen tan wona toujours no mbimami ni ine ɗamina wonto yaate ɗeɗo balle e caggal leydi ina yahe pour ƴewwode kadi des partenaire waɓe kadi wallodirede kadi ha commune no ɓuuri yaaru yesso ko ɗum on mission le ɓeɗo woni e haqqille muɗum e ɓeɗo liggotoɓe foof ko ɗum yiiɗa ɗum sohla en ñaguima Allah yo Allah yeppin fandade e anniyaji joganaɗi ɓamtare Hammadou Hounare ɗi foof Allah jarama on jarama merci wonno koɗo men ko Eladji Hady Habibou Bocar Diagana premier adjoint au maire commune de Hammadou Hounare so waɗi gantude yewtere bandiraɓe min ñaguima yafuya so longere mo nde waɗi nokkude wona ɗum jomum yilno hen ciao peace and love e danan goɗɗo inchallah